West Side, Columbus. Ko geddaɗo fuɗɗi liggade ko e joni woni duuɓi 4 timmuɗi. E nder majji o dañi kalis mo heewɓe e ɗanniyankoɓe ɓe mbawa rendinde e duuɓi 6. Kayitaji o suwa dañde taw kono elle ɗum waƴanomo ko kalis tan wonno haaju makko e himme makko. Ala fof nde o foftotono wona jamma wona ñalawma wona subaka wona kikiiɗe. Joni omona fewje no hotiri beele ma waw artude e kayitaji ɗi o ardunoɗi ko adinde ɗi gasata ɗi keddori tan ko lebbi 9. so hootine omo yiɗi resde o hufno yummakko omo yiɗi wadde noon hunde mawde e dewgal makko ngal hunde nde hay goto meeɗa wadde e wuro ngo gila dawa dawi. O nanino wonde Salif Sy waɗino e cuddungu mum hunde mawde o yiɗi wadde koko wappiti ɗum omo yiɗi hollude yimɓeɓe wonde hirnangue e funnangue gona gotum. Amérique e Arabie Saoudite fondetake wona to banggue baawal walla baɗal. Geddaɗo haɓri koreji mum garal mum ɗon e ɗon ko alda e habrudemo ɓe ƴamanimo cukalel dewel jarowel hedde duuɓi 19 ngel jeeya ko leegal hirnangue o wiyete ko Mayram Ba. Nden kadi o habri nde jaayi yiddemo artude e resde oɗone ƴewanimo ƴamƴamo oɗo ƴamƴamo noon ko janggannoɗo o heblatno ko seeɗan fagal BFM ko ngol ɗo woni laabi makko 2 ngol omo waɗa ngal ɗo seeɗan fagal e yolde hakkude nde jaayi habri geddaɗo wonde omo joganimo bettere mawde kono ko bettere welo welo. Geddaɗo nangui ñalngu o acci liggeyaji ɗi o liggotono ɗi foof o wantiri werlamo o jogino o ƴefti kayitaji makko hono liggorɗi e permis o resdi Doro Sall oɗo winomo ko hoddemo taw o suwa andude e keeso makko o hay hunde sirani o wi o riskat tan mo riskani hunde heɓata hay hunde. O ɓeydi hen wonde so Amérique heeɓi ɗo o wi wonde so Amérique heeɓi ɗo hande ko riskude. Doro wimo o haali gonga. Geddaɗo taƴi biye jahol tan o soodi caméra vidéo e caméra photo o soodi vidéo cassette gonduɗo e DVD o waynima sukaɓe mabɓe foof o wallitama ma won hedde $1,300 o sawi kalis makko o rondima kaake makko o fukkoyima Dakar o tintinani hay goto wonno ko ñande 9 lewru jolal novembre hitande 2002. Subaka law nde jayino o wowno wadde ina jooɗi damal galle mum ina ƴeewa natoɓe e yaltoɓe suka debbo goto bindani ina dari ina fitta nde jayi tinani tan ha taxi geddaɗo guusi damal galle wondude e kornali. Nde jayi ina jooɗi ina sanguiti wudere balaɓe makko ɗe foof ina goni e boowal wonno ko natirde dabbude hunde nde wulano ɓuuɓano ko Dakar wayi noon ala nde wulata no feewi e Dakar so wona ndungu. Joni nde jayi ɓeydima ɓuttidde e wojjude elle ko ɓeydiɗo harde jaam. Geddaɗo tellima e taxi caggal yobdemo joom taxi o hono hojom nde jayi dirani geddaɗo maɓɓi e dow mum geddaɗo ɗesi yande o darti wondude e jaleere nde jayi woni e wullude ina nodda yimɓe ina wiya dañi koɗo ñawlen amna gan. Chauffeur taski o tellini kaake ɗe foof ha laaɓi walisaji 3 kam e sakuji 2 geddaɗo ina ɓorni jacket jean ɓalejo e tuuba mum omo sakki t-shirt danejo bindaɗo Ohio omo ɓorni kaɓɓalejo bindaɗo New York
e paɗe basket daneje ɗe mande Nike. Yimɓe jalti galle, kaake makko ƴeftama naatnama galle, geddaɗo naati galle, hoddiɓe dari ngoni e yerde ina mbiya ndey jaayi amna gano américain. Caggal foftademo feccere ñalawma, geddaɗo haalani ndey jaayi wonde o yiɗa ɓoyde e Dakar. So leeli ha leeli ko ɓaawo janngo o yiɗi yawtude Fuuta. On jamma ndey jaayi noddimo nder yewtirdu mum sal baɗɗo photoyaji tappiiji e ridoji ha hawri ko noonne lampaji daneji e boɗeji. O naatani haalandemo bettere makko nde o moftannomo nde. Bettere nde noon ko geɗe ɗiɗi. Bettere adande nde ko nde woni geddaɗo namdi wondude e mooso. O wi mi dañanima cukalel tokosel moƴƴel janngowel école ko an tan kandinmi ngel, ko Amérique tan haandi e maggel. O wi ñakka joom ina haandi e cukalel ngel mbiɗa ngel. Geddaɗo namdi kini jali, ndey jayne jali kono ko jaleɗe ɗe ɓendani. Caggal ɗum o wi geddaɗo ko yawti yo yawtu lupas pasnan ɗum ko hanki wonno, te hanki e hande wona gotum, hanki ko fuutanke gonnoɗa, hande noon ka américain. Geddaɗo moosi wi ok ko yawti yo yawtu. Bettere ɗimmere ndene o wi bettere ɗimmere mi haalinino ceerno Ousmane gargol ma o waɗanima listihar hakkunde ma e cukalel ngel ko malu rek yentude hen. O ɓeydanima ndenka gati o tawi aɗa heewi anɓe no feewi. O wi right, o haali gonga. Kewɗo doole heewata añɓe, kewɗo doole heewata añɓe, kono mo wi ina sippire américain ko yande ha furlo rewata hen. Geddaɗo haali tappi jungo e buhal mum o jokki. O wi ndey jaayi a majjani fuutankoɓe, ɓe jawata mukko mi resa banggue goɗɗo ete mbeɗa yenana ɓe ƴamani kam ko ɓooyi hande. On wimo hey an hande ala calantoɗoma ko hanki wonno kono wona hande. Hande kay kala mo mbiɗa ko noon borom doole hamuldank. Oui, a haali gonga, kono noon tan mi yiɗa foɗodirde e mabɓe. So tawi ko ceerno Ousmane mi tini tigui batte makko e am, talkuru makko ndu walliti, mbeɗa mofti ndu ha joni. Ndey jaayi jali wondude e wey ndey jaayi jali wondude e weytare mawde. O wi ceerno Ousmane Diallo ko ceerno mawɗo mo kuɗol mum memata leydi, somo winda tan yo taw ko jaam. Geddaɗo ɗo joɗino ɓamti guite ƴeewi ndey jaayi wi mi faami ɗum. Ndey jaayi jokki ko kanko ni boom waɗimi encouragé e ƴamandemo cukalel ngel. O wi oɗon malda hoto ɗaccu maluma, sa ɗacci ngel a ɗacci maluma yantude hen nene galle yaayi cukalel ngel ko moƴƴo ko bahla machallah. O wi mi jaɓi mbeɗa wawi yiide ceerno Ousmane Diallo ko adi nde jahanmi Fuuta. Ndey jaayi ɗenƴi kono o yawni o wi ala sohlani, ceerno ko kewɗo kiliyaneɓe e oɗo saaha. Sa wima jiyamo ko ɗo dabbata ko yimɓe mawɓe o jotodiri, ko ɓen tan o jogodi affaire guila e ministére uji ha heeɓi député ji yantude hen. Joni ko laamu alternance, laamu sasma, ko ɗum waɗi jo e jo foof ko sasma ministére uji. Ɓe natata tan ɓeyena jalta. Joni kay tottam hunde tan mi fawa e juuɗe makko. O wi wadde mami totte 13. Geddaɗo haali fooɗi saku mum cawdinoɗomo o wina uddita. Ndey jaayi ƴeewimo wi ko on 13 woni, ko an yiɗi 13 e kawmas anne a ɓuuri ɗon kay. O ko ceerno mawɗo de. Geddaɗo deƴƴi caggal leƴƴande seeɗa o wi joni noon no foti. O wi joni noon no foti.
o wi tottam capanɗe 5 mi fawa e juuɗe makko nde njaay ƴeewimo moosi fali sali gite maɓɓe kawra o wi ok mi jaɓi geddaɗo haali naatani ummade o wi hoto paaɗa waaw foojiyam Aminata noon nde njaay ƴeewimo wayno paayɗo seeɗa ni o wi hol Aminata o wi geddaɗo namdi ƴeewi kañumne nde njaay jali hayliti gite wi Aminata bari hana cukalel boɗeyel jooliyel jooɗngel o wi woto mantu ɗaccu tawa ha mi yana hooram nel e makko joni o ara on wimo he jam noon Aminata ko janggowo te joni jengi geddaɗo wimo hoto hoɗi mbate wona koye leegal he mbeɗa wawi yaade galle mabɓe joni mi addoyamo min e hooram ha ɗo on wimo hey danka wona noon a heñima nde njaay haari jali o jokki wona onon Amérique naɓe on ganda jam hunde moon foof ko doole o wi ko haɗata aduna o ko doole noon kono wona Aminata de o wi eyi wona janggo kam o janggoyta o wi mi andani ɗaccu ha kikiɗe janggo jaaden toon jiyamo kalda e yummakko mi haalani on ha jaaɓi wona a dawantu janggo banque geddaɗo tenkini wi right kikiɗe janggo e mum geddaɗo e nde njaay jeehi gam yiyoyde Aminata e yummum nden geddaɗo yi Aminata o natti wondude e sago makko o wi wonde o sikkano debbo ina wawi ngarɗude ha heɓa ɗo Aminata heeɓi ɗo o wi joni kay so leeli ko jinnaɓe Aminata lelni omo yiɗi guel hande omo yiɗi guel janggo so tawi tan ko kanko waɗata sohlani ko Aminata ina jokka jangde mum gati so yettima tulde male tulde male cuddungu koko waɗate ko ɓuuri yawde e yaccade yoɓe jah ɓe kiiso kala koɓe jiiɗi nde jaye sehil mum hono yummum Aminata pawani hen dande ɓe jiidoyi e koye mabɓe ɓe namdi temedere ujunere montor portable magnétophone gonduɗo e CD kam e wolis comci baɗɗo wutteji ɗiɗi cuubu geddaɗo ne fawani hen hay konngol o tottiɓe koɓe namdi ko Aminata hayti wadde BFM nde ɓawo janggo mum ni geddaɗo luwi minicar tindi tulde male nden o fandima o noddi koreji makko o wiɓe o woni ko e lawol ɓe mbi o woni koye funtudeɓe ɓe tinani tan ha geddaɗo saami e mabɓe hedde waktu nayaɓo caggal midi gulali gulli ha yomo gasata geddaɗo bismama naati huɓere caggal balɗe 3 garal makko geddaɗo noddi yummum nder suudu mum wondude e wondiraɓe mum rewɓe o wiɓe o yiiɗi ko resde kono o ƴami te o haaldama ha o hawrama yummakko e Kumba mbi tati memata jeeɗiɗi ɓe ƴamanimo ɗon e wuuro ngo te kamɓene ɓe kaaldama ha ɓe kawrama hay goto wawa wadde feere ha ɓe duttito hen caggal Kumba wimo an kay nde mbiyata aɗa resa ladde a aratno tawa ha ɗo pewjiɗa e amen geddaɗo jaabi ladde e wuuro fof ko gotum dewgal ala ladde ala wuuro gilli ngala keerol on wimi ko gonga anna naati hen kono waɗ feere tan jiya momin ƴamanma o wi no wayi waade fof o wawa faɗɗude Aminata bari geddaɗo haali moosi on wimo eyi waɗ feere tan jehen toon ko adinde ñawata Kumba ɗaɓɓiri miñum geddaɗo e Kumba jaadi galleji Mayram Ba en ɓurɗo andirede Polel Ba nden ɓe jettima ɓe tawi on ina defa bottari hono hojom yummakko heeɓi bottari ndi jokkiti Mayram naati tarodde ɓufti ha ɓandu mum laaɓi caggal ɗum o naati suudu yummakko o foppi nebam ha ɓandu neyɓi e nder ɗum o ñanti o yalti o sawdi geddaɗo e banum debbo ko Mayram
natata ina yalta ko fof geddaɗo ronki sentude guite mum e makko ɗon e ɗon guite makko puni o tawi kadi ngel ɗon e so gonga angel yooɗi sanne ko ngel jooliyel ɓaliyel kuumi leppol dow joom guite ɓutte mo dande junde kewɗo sukundu ɗiɗo sifaji fof noon Aminata ina sifeeɗi so gonga ala koɓe certu so wona mayram ko ɓaleejo Aminata ko boɗeejo ko heddi ko fof ko kamɓe poti hen rik gilay duuɓi darde ha heeɓi cewndam geddaɗo miiji ndaw kawritgol kawningol geddaɗo haaldi e koreji mum ɓeɗon e kaaldi e koreji mayram o andiniɓe wonde ala fof mo o ɗaccata e maɓɓe o felliti resdeɓe kamɓe ɗiɗo fof ete ko e ñalawma goto wonata hay goto e maɓɓe wona jeewo wona lembel o namdi almami wuuro ngo beele ɗum ina dagui on wimo hay resdemo nayo e ñalawma goto ina dagui geddaɗo felliti o nangui ñalngu ma o wat ko hay goto meeɗa wadde e wuuro ngo so suddude boomi ɗiɗi e jamma goto leegal hirnangue tulde male cuddungu dawrama ñande hen ko nasande no hanki e mum ni dewgal geddaɗo e mayram humama ɗon e wuuro ngo ko noon e dewgal makko e Aminata to gueeje wawi kanje ɗiɗi fof ɗe kuma ko e saaha goto ɗum woni caggal nde takkusan juula ndey jaay e sehil mum nene galle bari hono yimmum Aminata luwi taxi 7 place caggal nde ɓe juɓɓinani ɓinguel mabɓe réception mo hono mum ala ɓe kirdi hedde waktuji nogas e tati ɓe tindi tulde male geddaɗo soodi gayi ɗiɗi mawɗi moolanaɗi moole hen gotiri 50 ujunere gondi ndi 40 dammiri o soodi hen 13 wuuro ngo fof renti galle makko gure cewdiɗe kewɗe notitima e cuddungu ñande hen yumma makko wondiraɓe makko rewɓe hoddiɓe mabɓe ɓadiɓe e hen goto fof geddaɗo totti ɗum kalis ko joguiti ngam wallitorade hoɓɓe kala ɗo neɗɗo yeehi e leegal hirnangue ko hoɓɓe geddaɗo o tawata toon leegal hirnangue naɓe mbatti wiide hande ko minen jonta hande ko hande amen kew ko kew amen min ndendanimo e hay goto yentude e ɗiɗo haalullaji ɗi leegal hirnangue haalanno ko gulali cooloji e awluɓe nanateno bang yo bang geddaɗo ina ɓorni jean ɓaleejo e jacket mum omo waɗi kab danejo e hoore ɓoytande ha laaɓi omo tani portable toksel e jungo omo waɗi jeyba tan ha heewi dakkali CFA e dollar fof yimɓe ne ndewi e makko omo rokka wonno ko gila be tawe ha kikiɗe ñande hen aali gawlal wi tan ko ina warto Allah e weltare o wulli ha dande saari loori kanko e rewɓe makko tato fof omo wiya yo Allah wat barke Amérique wallahi Seydi Diaw ko an woni kaw mas ko an woni dollar ko an woni Amérique e hoore mum Seydi Diaw an kay awna geddaɗo ka giɗaɗo hol geddomo hande mo wondani e ma koye tooñi ko an de woni sembe woni doole ko an woni gandal woni karallagal ko an woni dow woni less ko an de woni hirnangue woni funnangue ko an woni hunde fof ko an fiilti aduna o no didorino ko an foolano foolti ko an halfano halfiti ko an toñano toñci ko an dey yawano itti yaware hande ha laaɓi cer eskey kawmas ko an woni kawmum yimɓe fof jaɓɓo e caliɗo fof gonde emo Allah wondi jaɓe mo Allah waɗi ndewe mo Allah ardini Seydi Diaw ko an dey Wuli Diaw kanko fo e mettude wullago aali gawlal ina feeko no dande mum fotirno hen saahaji geddajo toɓɓamo dollar saaha goɗɗo o CFA jara boom wona gawlal tan ñande hen kay yimɓe foof gonti ñagotoɓe e ñama kala en on ñalawma ala gonnoɗo dimo
so wona geddaɗo ala mo haala mum haalateno so wona geddaɗo tuuba ko goota wonno ko geddaɗo duhino Amérique ina darjuno ina lolluno kono ɓeydima darjude ñande hen mawɓe e sukaɓe worɓe e rewɓe dande ko wotere est ce que ko Amérique ko ñande hen hewɓe joguitima wonde kalis Amérique o gasata huuɓata ina jeeya e mabɓe ceerno goto biyeteɗo ceerno Demba Thiam ceerno Demba Thiam noon ko kañum humno dewgal geddaɗo e Mayram Ba nden humama ha baaji keddi ceerno Demba mofana ujunnaji 5 o wayno beftaɗo ni Allah e welo welo ceerno Demba gasnino duwade ɗon tan kadi o ɓamti duwaw lawol gongol o jangi alam nashrah o jangi salatul fatiha o jangi ayatul kursiyu o jangi seeɗa e suratu nisa yimɓe donki tan ko yo ceerno Demba gasno duwade o gasna duwaw goto tan kadi o fuɗɗitoro goɗɗo ha tan yimɓeɓe fof kaɓanimo ceerno Demba Thiam noon meeɗano dañde e dewgal ko ɓuuri 300 goroje 3 e tanggaleje 3 ko on kikiɗe o yañi ɗiɗo konnguli est ce que ko geddaɗo ko est ce que ko Amérique ko est ce que ko kawmas ko nde wetno aari gawlal tebti hen yimɓe mbatti rewde hen yimɓe tawtaranoɓe kumal ngal goto e mabɓe fof hoddi e 200 ɓeɗo Allah e mabɓe ñande ɓeɗo Allah e mabɓe najji mbi geddaɗo ko ñangotoɗo kalis gati ɓe meeɗa yiide ko wayni e gite mabɓe ɓe cikkanno ko Salif Sy mo leegal funnague ala ɓurɗomo hewde kalis dekete yo ko jumre wonno hono geddaɗo ala wona hirnague wona funnague wuro ngo foof no diidorino ala mo heɓani 200 guilay cukalel ha heeɓi mawɗo hay leegal funnague salotonoɓe mo ɓe battini ko jabde joni dande ko wotere ko kawmas jogui hunde nde joni hewɓe leegal funnague geddaɗo hepti ɗumen ala ko heddi so wona galle Salif Sy en e seeɗa e hoddiɓe mumen wuro ngo foof watti wiide yo Allah wat barke e Amérique adana yimɓe mbiyanno ko Salif Sy e Arabie Saoudite goni hunde foof jogui barke ɗe e kalis o gati ko toon nelaɗo e sahabaɓe mum leeli joni ko Amérique deke dollar waawi riyal cuddungu ñaldama yimɓe ñalli ñamde maaro e tew yantude hen geddaɗo soodoyi keesuji 26 jaram Coca Cola o soodori keesuji ndiyam o guirɗe guila o naati leydi ndi geddaɗo yarani so wona ɗam kala ɗo o yiya tawat ko omo nafi butel makko neɗɗo foof tottama kanet goto Coca ceerno Demba Thiam ne tottama goto ɗo jooɗino omo ferli hakkude yimɓe omo yewta tan ko gasata omo jaggi kanet o e jungo o wi ɗum no ɓuuɓi koy est ce que ko geddaɗo ko goto e jooɗinoɓe sara makko ɓe wimo addumi udditanma ceerno ɗum ɗo ko Coca Cola ceerno totti on kanet o on udditi ɗum tottitimo ceerno Demba hoyni wooɓi ɗesi sondade o ɗojji o muɓɓi guite ha ɓooyi o fertiɗe yimɓe jaali hen goto wi ceerno Demba mbata meeɗa yarde Coca ha joni ceerno Demba ina jooɗi ɗo jooɗino ina fiili kaala e dande ina ferli o jaabi haramam mi meeɗa yarde hono ɗum ɗo e ɓuubde omo nangi kanet o e jungo ñaama hunde nde ina ɓuuɓi reyum baade ndiyam ina taari kanet o ina toɓɓita e wutte makko o faani kadi kanet o e hunuko o wooɓi o wii ha ɗum ɗo ina waawi nandidinede e jaram aljannaji est ce que ko Amérique ko yimɓe ɓe jaali joni goto foof heeɓi kanet mum woni e yarde ina wiya hono ɗum ɗo meeɗa wadde wona tan e nder tulde Male kono kadi e nder Fuuta foof no woruno
nde yano ha ɓooy kadi ceerno Demba Thiam namdi onon kam mboɗo mi yiya tan gueddaɗo ina jogui gueɗel gotel e junggo ina turi hen ina haala ko gasata hen goto e jooɗinoɓe ɗon ɓe wimo ceerno ɗum ko téléphone ko mbiɗa ko téléphone mbiɗa ko jogui e junggo ko téléphone ndaw ko hawni guel bakanel ko téléphone noddanemo kam gay gueddaɗo nden gueddaɗo noddama ari ceerno Demba Thiam wimo Kawmas yomi ƴeew wi Kawmas yomi ƴeew ko joguiɗa ko e junggo aɗa haala tan ko gasata wi cellphone mbiɗa no ɗum wiyete ceerno Demba namdi futtini guite wi Amérique naɓe mbiyata ɗum ko cellphone Faris naɓe mbiya ɗum portable Sénégal naɓe mbiya ɗum alice o wi ɓe mbimi joni ko téléphone on wi ko téléphone kay fat joni mi holluma gueddaɗo totti ceerno Demba portable o hollimo ɗo o ɓoɗɗata so soni o fayi nder yewtirdu makko o noddi ɗo ceerno Demba jooɗino ina jogui portable e junggo mum ina ƴeewa tan ha portable soni o giddi ha dow o ɗenɗi o wi guel sikide ɓe mbimo yo ɓoɗɗuɗo gueddaɗo hollunomo ɗo ceerno Demba jasini elle payɗo goto e yimɓe jooɗinoɓe ɓe heeɓi portable ɓoɗɗi okke wi allo gueddaɗo wi hello ɗum ko ceerno Demba ne wi ala fat mi tottumama ceerno Demba Thiam hefti téléphone deƴƴi yimɓe ɓe mbimo wi allo kay ceerno on wi allo ceerno Demba daasi konngol gueddaɗo wi ɗum ko ceerno Demba ne no mbaɗɗa ceerno aɗa selli ceerno wi wallahi mboɗo selli kay mbeɗo wi kes est ce que ko Amérique ko ceerno Demba jaabi wondude e dinkude dande yimɓe joori jaleɗe jamma o woɗɗo yi seeɗe yimɓe fof kirtima lacciri e tew e kosam ha deedi teeŋi lengi mbaɗama kala jombajo wondude e fedde mum heeɓi ko fonno hebde hay goto wiyata ɗawama wona ɓe Guédiawaye ɓe wona ɓe Wuuro Male ɓe joni jombajo foof heeɓi suudu mum lelima ina faadi e gueddaɗo goto e mabɓe foof ina yiiɗi yo ado e mum o walda e mum e jamma gadana o ɗum ina rokka ɗum wonde jeewo caɗele mbaɗi nde jaay e sehil mum hono yumum Aminata Bari mbi tan ko ɓiyiɓe adoto waldede gati ko kanko adi ƴamede heddiɓe hono jinnaɓe Mayram mbi lalti ngala hen ɗum wona gonga ko ɓiyiɓe adi ƴamede nde gueddaɗo ƴamata Aminata nde taw o ƴamanama Mayram ha gasi nden noon so jeewo ina haale ko Mayram ko kanko foti jeyde jamma gadano hay goto yiyata gueddaɗo ina rokka mojjaka e wuuro ngo jamma mum gadano juddu jeeri kay fotani fondede e juddu waalo koɗo fawetake e dow waali wuuro yimɓe arnoɓe e cuddumu ngu fof kooti leloyi ha heddi ɗeɗo ciile ɗiɗi ɓe kaldi kono ɓe donki hawrude nden hunde nde tiiɗi hoore nganummo fuɗɗi jaalade e dow mabɓe Kumba Diaw rokki gueddaɗo feere on wimo joni haade wayi noon yo gueddaɗo naddu e mabɓe kamɓe ɗiɗo foof e jamma goto he so tawi kay omo wawi gueddaɗo wi hay sinno ko boomi nayyi o ronkata wadde ɗum e jamma goto joni kay o huuli ko hoto sernaɓe wuuro ngo mbide ɗum dagaki hono hojom Kumba yeehi findindoyi ceerno Demba oɗo wimo ɗum kay ina dagui Allah wi rewɓe ko guese worɓe mumen neɗɗo noon ina jogui hakke arde e guesa mum kala nde weela e kala no welda yo jomum rento tan caggal feere dañama joni feccere jamma ɓenni fodde hojomaji 13 gueddaɗo felliti yiidude e mabɓe e jamma goto o joni kadi holmo o adorto ɗum ɗo ko namdal
waali wuro en ñaagama ɓe mbiya wonde ɓeye ko hoɓɓe teddinde koɗo noon ha rokka ɗum ko fonno jeyde koye aadaji jikkuji e jikkuji fuutankoɓe jeeya sinno wonno ko hakkunde maɓɓe e leegal funnangue boom ɓe battodiri guite ɓe aɓe mbawno salade kono arani kala ko rokka ina handi hen sahaji boom ina heewi yiyede e nder Fuuta waali wuro en kaɓa e koye mumen saabu arani en koreji mayram jaaɓi joni ko Aminata naddete caggal ɗum mayram rewa hen haala maayi waktu ɗiɗaɓa subaka Aminata juurama kondi o ɓuftama ha o laaɓi o ɓornama wutti cuubu o sakkanama bagi danejo o wisama lati o urnama cuurayi ha o uuri o haɓɓanama talki kala ko jombajo waɗanteno Aminata waɗanama ɗum on jamma ko ndey jaay rewi ɗon oɗo ko mawɗo debbo ganduɗo worɓe no feewi yantude hen o rokki Aminata wasiyaji kewɗi oɗo nani faami jaaɓi o lelima omo fada e geddaɗo ndey jaay e sehil mum keeɓi hakkude galle ina fada jencude geddaɗo ne guila kikiɗe yiilimo poɗɗe mum ɗe o addorno hono wiyagara o haɗani tan e poɗɗe ɗe nde o fellitino naddude e mabɓe kamɓe ɗiɗo foof geddaɗo deeyi ndey jaay o wi on yo telfinanmo ceerno Ousmane omo yiɗi oɗo ɓeydanamo sembe e kattan renamo kadi piɓol e kaɓɓol waɗi ɗum hande omo heewi anɓe e wuuro ngo ndey jaay heeɓi portable geddaɗo joñoyi wonani hojomaji ɗiɗi o arti o wi geddaɗo gasi ceerno Ousmane waɗi o yo telfinanmo ceerno Ousmane omo yiɗi oɗo ɓeydanamo sembe e kattan renamo kadi piɓol e kaɓɓol waɗi ɗum hande omo heewi anɓe e wuuro ngo nde jaay heeɓi portable geddaɗo joñoyi wonani hojomaji ɗiɗi o arti o wi geddaɗo gasi ceerno Ousmane waɗi ko waɗanno geddaɗo yari foɗɗere wotere wiyagara hedde waktuji nogas e tati nden oɗo waktu fawi hojomaji 50 ndey jayne tengtinanimo liggey ceerno Ousmane hankkadi o hoolima hoore makko hono hojom o natti wawde hay jaggude hoore makko o watti tinde sembe ɗe o meeɗano tinde e gurdam makko beele ko poɗɗe ɗe beele ko ceerno Ousmane Diallo o andani mataw ko gueɗe ɗiɗi foof o weltima sanne omo yima e nder ɓernde makko jimol luɓinoɗo doole wi dañi doole omo yima e nder ɓernde makko jimol luɓinoɗo doole wi dañi doole one wiide I've got the power, I've got the power. Even it is the borrowed power, it is nevertheless power. Geddaɗo na yaha tan na arta na yima ko gasata o heppi boom nde o wiyete aywa kawmas ko an de heddi hen so leeli ko an lelni nden Aminata gasni heblede hedde waktu tataɓo subaka geddaɗo naati suudu ina ɓorni pisama danejo baɗɗo nate koode e leppi boɗeji e buleji o wona hen toon hay hojomaji 4 ciikaali Aminata nana boowal ndey jaay e sehil mum ina gonno e weranda o sara suudu Aminata ƴeewodiri moosi nden woni hedde hojomaji 13 geddaɗo udditi suudu yalti ina bokka boutonŋaji simis pisama mum ndey jaay ɗo joɗino e daago ina forti koyɗe ina wondi e sehil mum ummi dari fay e makko wi e kawmas no woori naka mum geddaɗo moosi moosango jutngo o darni feɗendu makko worwordu ndu o jaabi o wi ok ndey jaay moosi futtini sehil mum guite oɗo ndey jaay moosi futtini sehil mum guite oɗo kañum moosani o namdi wondude e fayre mawde lukkew geddaɗo jaldi seese joni o darima hakkude ndey jaay e sehil mum o wi wondude e ƴeewde e siiko e yidde deñude ɓernde on
o wi ok woni moƴƴi, ok woni baxna, ok woni moƴƴi no feewi boom. nde njaay e sehil mum ɓamdi e dande wotere mbi alhamdulillahi. geddaɗo yewti fayi suudu mayram, oɗo kañumne ina hebla keɓugal ngal hono mum ala. o naati suudu o heeɓi matla mo mayram leeli o lelima. koreji mayram ne keeɓi peron jooɗima boowal ina pada. mayram ina leeli, ina hucciti e ɓalal, ina holli geddaɗo caggal, ina heblanimo tergal, ina fadi e ɓaaƴal no hanirteni e dewgal. mayram ina leeli, ina hucciti e ɓalal, ina holli geddaɗo caggal, ina heblanimo tergal, ina fadi e ɓaaƴal no hanirteni e dewgal. kanko fof ko uranteeri, omo muɓɓi gite kono o ɗanaki, omo heɗo pahali e poofaali geddaɗo. nden weeti hedde waktuji 6 subaka, geddaɗo yalti suudu jambajo fayi galle Kumba en ɗantoyi nde gite laaɓno koreji mayram mbaddi ada e suudu. nden ɓe ngari ɓe jiimi e makko, ɓe tawrimo no koreji Aminata tawruno ɗum ni. gulali ngulli, kuljinali kewti galle, ɓe kippi beñoiruji e booluji, ɓe goni e hongude. yimɓe toɓi njoori koreji mayram ƴefti jodom ɓiyiɓe goni e weeje e boowal. koreji Aminata mbaɗi noon ko wayri waɗede e wuro ngo gila ko ɓooyi. e dow ɗum yimɓe ina mbiya ɗum de ala bawɗo ɗum so wona Amérique. eskey ko Amérique ko, eskey ko kawmas ko, eskey ko geddaɗo ko kawmas koye dañi funeɓe ɓe hono mumen ala. yo Allah waɗ barke e Amérique. legal hirnangue tulde male. e yiddemo wiyede wonde o waɗi ko hay goto meeɗa wadde e wuro ngo, geddaɗo waɗani rewɓe mum ɓe gueɗe ɗiɗi. gueɗel garnel ngel ko o udditani Mayram Ba télécentre, o inniri ɗum geddaɗo télécentre interfuutankoɓe. gueɗel ɗimmel ngel ko udditani Aminata Bari cybercafé wondude e fax, waɗani rewɓe mum ɓe gueɗe ɗiɗi. gueɗel garnel ngel ko o udditani Mayram Ba télécentre, o inniri ɗum geddaɗo télécentre interfuutankoɓe. gueɗel ɗimmel kawmas cybercafé international. e diwan toro o no didorino ko geddaɗo adi hollude yimɓe no lumborte e nder internet. geddaɗo e rewɓe mum gonti daroggal, wona tan e wuro ngo kono kadi e dendagal falde nde. ñande o dawri uddidde ɗe, geddaɗo bismi sous-préfet o noddi leegal hirnangue no woruno feccere e leegal funnangue notiti hen cybercafé wondude e fax, waɗani rewɓe mum ɓe gueɗe ɗiɗi. gueɗel garnel ngel ko o udditani mal galle, o luwi sisuji, o waɗi nder, kono Allah e hendu hewde basuji ina beeɗo tan ko gasata, ceenal ina ullo e dow yimɓe. ko dabbude wonno kono haɗani mbooyi gulɗo seeɗa ina wutta, ɗum haɗani yimɓeɓe notitade hen e keewal. ñande hen kadi gayi mbara dammiri kirsa bottaje ndefa, jaram kokka sara e hoɓɓe, pijirloji mbaɗa. mawɓe wuro noddanoɓe ɓe ƴefti konngudi kaali haalullaji moƴƴi. sous-préfet one ƴefti konngol omo haala e farayse, ina firte e pular. sous-préfet o wi caggal calminaɗi am e inde laamu Sénégal, mbeɗo wiya tan sinno ɗanniyankoɓe foof mbano kono kawmas ni, wona Fuuta tan ɓamtoto kono ko denda kawmas cybercafé international. e diwan toro o kala ɗanniyanke ina foti ñambude hande kawmas. min de mi ɓooyiɗo e Fuuta, ma won joni hedde
duuɓar o inniri ɗum geddaɗo télécentre interfuutankoɓe gueɗel ɗimmel ina yarna ko gonga huɓere ina haɗa jangol ko gonga huɓere ina haɗa nangue ko gonga ina yarna ko gonga huɓere ina haɗa jangol ko gonga huɓere ina haɗa nangue ko gonga terrasse ina haɗa toɓo kono beele terrasse ina haɗa heegue e ɗomka yimɓeɓe jaabi e dande wotere mbi kono beele terrasse ina haɗa heegue e ɗomka yimɓeɓe jaabi e dande wotere mbi ala sous-préfet jokki bandiraɓe tulde male on dañi mo ñembuɗon so kawmas ko ɗum ɗo woni ko ɗangal nafata jaaha jiiloyɗa gartira e wuuro ko ɗum woni ko hoorejo leydi ndi bandiraɓe tulde male on dañi mo yo mbaɗ leydi nde ɓamtoto ko ma ɓiɓɓe mayri wonɓe nder e boowal fof mbadda jungo e faandu minen ko ɗum woni komin cuusnata on ko ɗum ɗo woni ko ɗangal nafata jaaha jiiloyɗa gartira e wuuro ko ɗum woni ko hoorejo leydi mi udditani on damalam ko alda e paltagol kala caɗele mon yo mbaɗ leydi nde ɓamtoto ko ma ɓiɓɓe mayri wonɓe nder e boowal fof mbadda jungo e faandu minen ko ɗum woni komin cuusnata on kawmas mi udditani on damalam ko alda e paltagol kala caɗele mon kollite kam on jarama sous-préfet jooɗi kelle poɓɓi yimɓe gulli gulali welta sous-préfet jooɗi kelle poɓɓi yimɓe gulli gulali weltare aali gawlal toƴƴidande woni e wullude sous-préfet omo wullora hen geddaɗo e golle mum rewɓe makko ne ndewi hen no gulla neɗɗo goɗɗo rokka konngol dande woni e wullude sous-préfet omo wullora hetik o wondi koye hoorejo leydi ndi e landa mum o wiyete ko Bayla Kebe kanko makko ne ndewi hen no gulla neɗɗo goɗɗo rokka konngol oɗo noon ko baɗowo politique o wondi koye hoorejo leydi ndi e landa mum o wiyete ko Bayla Kebe kanko noon kam omo hawni to banggue politique o woni no député laabi ɗiɗi e landa PS nde o to banggue politique o woni no député laabi ɗiɗi e landa PS nde oɗo landa folano e gardiɗo mum Bayla wayli sawru mbaggu o sawi kaake makko o tawtoye e gardiɗo mum Bayla wayli sawru mbaggu o sawi kaake makko o tawtoye landa laamika joni ka hono PDS nden yimɓe hono PDS nden yimɓeɓe namnima mo sababu o jaabi o wi politique ko intérêt politique way kono business ni ala hen foof ko waɗi sentiment hanki ko PS laamino gondumi hen hande ko PDS gonmi hen gasi so o wiyama o jaabi o wi politique ko intérêt politique way kono business ni ko janggo ko Allah jogi wona bayla janggo ko Allah andi di sentiment hanki ko PS laamino gondumi hen hande ko ande hen o ƴefti konngol o wi mi salmini on e en gasi so o wiyama mum oɗon gandi no président way yidde Fouta e Fuutankoɓe on majjani kadi no waade président Amérique o ko janggo ko Allah jogi wona bayla janggo ko Allah andi hunde taw disnakimo o fejata ko o ande hen o ƴefti konngol o wi mi salmini on e wona min haali ko président men e hoore mum haalani ɗum hoore mum min e hooram joom suudam wayrata Amérique ko président men heewi neldemo toon nelamo to président Amérique hay goto geddaɗo jokki haala mum you know oɗon gandi to Amérique to
neɗɗo ma dado tan ha tiiɗa nde wawa firtude hunde mbeɗa sikki Mr Bayla wonko andi hen joom suudu makko mo wiyata o ko debbo baɗɗo fayida tiiɗɗo dadiɗo bawɗo dogde bawɗo dogde daɗo daɗo rewɓe to banggue golle mbeɗa andi no fewi Coumba Burel Diaw geddaɗo ƴeewi Bayla oɗon e ƴeewimo artiri yeeso elle mo weltaki ko geddaɗo inni joom suudu makko ko geddaɗo jokki mi tawi toon yimɓe men ha mbayno leydi mi haalata noon hay inde wotere kono ko dañmi ko ɓe dañani ɗum waɗi ɗum ko andude haaju mum e yuɓɓinde gueɗe mum yantude hen mi janggu ɗemgal English ngal ha mbawmi ngal tigui hande mbeɗa haala ngal no beelirami geddal ina haala ina waɗa jaaɓi portable toxel hakkude juuɗe mum yimɓe jooɗinoɓe ɗon ɓe ha tenke sukaɓe ɓe ina tan jeeɓa geddaɗo elle wiyoɓe oɗo kam wona geddaɗo moɓe ganduno hanki ɗo tan umminoɗo ɗo ma won duuɓi nayyi caggal daw ko hawni ko neɗɗo yaawi waylade hey ko Amérique wawi ko kañum tan wawi ɗum goto e sagataɓe jooɗinoɓe ɗon ɓe inni joom suudu makko ko geddaɗo jokki mi tawi toon yimɓe men ha mbayno leydi mi haalata noon hay inde wotere kono ko dañmi ko ɓe dañani ɗum waɗi ɗum ne jeeɓa geddaɗo e yuɓɓinde gueɗe mum yantude hen mi janggu ɗemgal English ngal ha mbaw o joɗino o an kam geddaɗo foof e wadde fayida e o kalis foof e hewde mo addi ala ko waɗata so wona bitik omo yeeya hen kaafe on wi mbaɗka kangaɗo Amérique ina yeeya kaafe on rutti haala ngal no beelirami geddal ina haala wi mata a nanani e fuɗɗode haala makko o wi ko udditi kaafe jaaɓi portable toxel hakkude juuɗe mum yimɓe jooɗi ɗimmo o wi mi sukaɓe ɓe ina tan jeeɓa geddaɗo elle wiyoɓe oɗo kam wona geddaɗo moɓe ganduno hanki ɗo tan umminoɗo ɗo ma won duuɓi nayyi caggal daw ko hawni ko neɗɗo yaawi waylade hey ko Amérique wawi ko kañum tan wawi ɗum goto e sagataɓe jooɗinoɓe ɗon ɓe sikki tan wona kaafe so waɗi ɗo kaafe hol coodowo gadano wi ala wona o wi joni eleweɓe ina mbawi ummade jum walla guure goɗɗe gara e bitik makko he o ustanaɓe kono beele ne jeeɓa geddaɗo wimo o joɗino o an kam geddaɗo foof e wadde fayida e o kalis foof e hewde mo addi ala ko waɗata so wona bitik omo yeeya hen kaafe on wi mbaɗka kangaɗo Amérique ina yeeya kaafe on rutti pour saka ko yarde kaafe ɗimmo o jal wi mata a nanani e fuɗɗode haala makko o wi ko udditi kaafe gadano o namdi ɗimmo o wi mi gayna ma en laaɓe ko woni hen foof kamɓe foof ɓe paati e heɗade gueɗe sikki tan wona kaafe so waɗi ɗo kaafe hol coodowo gadano geddaɗo jokki haala mum joni kay ñawane koye mon aduna hande o kala dañɗo ko saabu tinnare mum ko nonne kala basɗo ko saabu ngamela mum mo ƴeewi to ummimi to no woɗɗi no fewi kono haɗata mi yettima ɗo jinmi yettade hande ɗo gonga noon tinnare am na hen kono kadi American dream ina jeeya hen yo Allah waɗ barke Amérique yimɓeɓe poɓɓi kamɓe foof ɓe mbi e dande wotere amin yo Allah waɗ barke Amérique
tawe ɗen sara ɗo ɗanniɓe ɓe darotoɗo bindol ngol holliri ko every carrier of a visa will be fingerprinted and their photos taken. We open our borders but we secure our people. Geddaɗo miiji wi e ɓernde mum ɗum fof ko sabu Ben Laden e Al-Qaida safal ɓe bonni leydi ndi ha boni bugu bugu joni ɓennude keeri Amérique ɗi e yawtude laawol seraɗi woɗɗodirani no feewi ngati kala jogiiɗo visa ala e sago peɗeli mum e nate mum ƴefte kono ɓe kaali gonga uddidde leydi mum ina moƴƴi kono rende ndi ɓuri moƴƴude nden o yettima e police goto geddaɗo tottimo passeport mum wondude e kayite gondowo hen o police o wimo yo ƴeew caméra gonɗo dow sera hoore mum nde geddaɗo waɗi ko wiya ko o nata police o kadi wimo yo o faw feɗendu makko jungo ñamugo e dow machine goto mo tiimi o geddaɗo fawi feɗendu mum sappordu ndu e machine o ko waɗanno ko fof geddaɗo ina wondi e kulol mangol nde tawno feɗendu makko ƴeftanoma sange nde o waɗno ɗaɓɓande mologol politique geddaɗo sikkatno ko maɓe jiitu kono police o tottitimo passeport makko o yawti o naati o wi wondude e kamdingol mangol ko Allah tan jari hoolade joni o tini tigi rigi wonde Amérique ko Amérique goɗɗo hunde fof waylima ko adi 9/11 moduji kewɗi ina natirtuno passeport goto heɓanno visa naata leydi ndi caggal ɗum o nelda passeport makko o goɗɗo oɗone natira passeport o nelda kañumne goɗɗo ko noon woranno hande visa o gasi fof caggal 9/11 ɗum fof natti newade joni nadde Amérique e yaltude ɗum fof ko caɗele mawɗe hunde fof waylima e nder Amérique jara boom wona Amérique tan ko aduna o no didorino wayli gueɗe ɗe gonta waade no mbano gati so Amérique ɓinni tan aduna o toɓɓita gonɗi waya so Amérique naaɓe maɓɓama tan yimɓe heddiɓe jaltina ñitte gisla ko wawi hen wonde fof kam geddaɗo naati kadi lawol ɗimmol o waali e New York jammaji ɗiɗi o yawti o fayi Columbus wondude e goƴa makko ina woni e kayitaji makko ɗi o ɗaccuno caggal makko